باب 7 كتاب النف كملخص الفقه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب في دمبو de إحياء الموات ورنتugol ko maayi kon bi maana hodugol e leyɗele ɗe hoɗaka ɗellegoy fertagol buruji ɗi hoɗaka ɗillegoy wa tamlikul mubahati e jeyanɗe dagiɗe ɗen ko goɗɗo gasata jeyde kon tawa islam no dagini. bab dambugal aranangal e muɗum hino yewten fi ahkami fi wurnutugol ihya'ul mawati fi ahkami fi nyawre ihya'ul mawati wurnutugol ko maayi kon safi hodugol e ko hoɗaka kon. al mawat ko maayi kon bi fathil mim sabu ko mim on waɗa kon poccal wal wawu e wawu on huwa ɗum ma la ruhu fihi ko hunde nde wonki ala e mum. wal muradu bihi ko fanda ɗo kon no wona ɓandu huna ɗo al ardu ko leydi allati ndi la malika laha ndi jeyɗo ndi marano jeyɗo hari law. wa yu'arrifu al fuqaha'u famuɓe ɓen hino famini en ɗum rahimahumullahu yalla yurme ɓe bi annahu wonde ɗum al ardu ko leydi al manfakatu ko ɗum woni sortodirndi anil ikhtisasati e gayi kertinale wa milkun e jeyande ma'sumin e dandininde pottitinde. fa yakhruju hino yalta bi hada ta'rif sabu nde andinande ɗo shay'ani piiji ɗiɗi. al awwal dandinande aranere nden andinande aranere nden ma jara ko konko dogi alayhi e dow muɗum milkun jeyande ma'sumin renane dandande min muslimin immorde julɗo foti ko julɗo jeyi wa kafirun e kefero hara ko jeeri bishira en ko sabu sodugol aw atiyatin ma okkegol aw gayriha ma ko hina ɗum wonu ronugol e ko nanditata ɗum. athani ɗimmun ɗum ma ta'allaqat ko konko yowiti bihi e muɗum maslaha milkil ma'sum jeyande dandude nde katturuqi wano laawi wal afniyati e zardenji wa sublul miyahi e laawi ndiyan aw ta'allaqat ma yowito e awli salatil ko ɗulle aw ta'allaqat ma yowito bihi e muɗum masalihal amir maslahaji e ko ɗum woni yimɓe wuruɓe ɓen minal baladi immorde leydi ndin ka dafnil mawta wano accugol teren ka mayɓe ɓen surre wa mawdi'ul qimama e qamama e nokkure ka fijate ni hada ko fijidaru dagindu wal buqa'u e nokkure ko ɗum woni al marsadat aynirde li salatil idaini fi ka idije ɗen juule wal muhtatabati ko ɗum woni e ka hutubaji waɗe wal mara'i e ka nemoraɗi ɗin ayne fa kullu dhalika ɗum ɗo fo la yamliku jeya ɗum ɗo la yumlaku jeyirtake bil ihya'i sabu argul wurnita bimana ɗi nokkiri ɗo si tawi woni goɗɗo acciɗi ɗo ma gouvernement acciɗi ɗo haysko burure a wata arde fertoɗa ɗon inna a jeyi. fa ida khalatil ardu si leydi accama anil milki e gayi laamu ngun tawi ko anil malaki gayi lanɗo on ko lanɗo woni ko acci ɗum masumun o waɗi ɗum ɗon danda ɗum rena ɗum hiwa ɗum ko ɗum wiyeten hande zone réservé wakti sasu e kertirale mum ɗen wa hayaha ari wurniti ɗon aligoy soppi ɗon remima darni shaksu neɗɗo masalane malaka ha haray o jeyi ɗum li hadis jabir sabu hadisi jabir radiyallahu anhu marfu'an hadisi on ko ɓantaɗo kannilaɗo maki man ahya ardan kala wurnutuɗo leydi maytatan maynodi fahiya la wara ndin ɗon wodanimo. rawa ahmad wa tirmidhi wa sahahu wa warada hino joli bi ma'ana hadisi ahadise je ɗuɗuɗe wa ba'du ayoga e majje fi sahih bukhari no arka sahih bukhari wa ammatu e huɓutugol kadi fuqaha'ul amsar famuɓe ɓen ka cae ala anna al mawat e dow koko mayiɗo yamliku hino jeyre bil ihya'i sabu wurnitegol. wa in ikhtalafu hay so tawi woni hiɓe lutoniri fi shuruti e nder sartiji mum ɗin
illa mawatil hurum sona ko may kon ka hurum bimana hurum mo soppaka remaka on legoy soppaka darnaka on wa arafatin e hurum on ka arafa yawgol ɗon joni fi ka arafa ɗon maka hurum fi wigol ɗon ko kaaƴe e pete e jarendi mi tawali bornure ɗo mi tawali koloru ɗo min ko min adi arde ɗo ko min jeyi ɗum ɗon sellata fala yamliku ɗum ɗon goɗɗo wata jeyirde ɗum ɗon biɗe hiya sabu wurnitoygol ɗon bimana sabu waɗoygol batte ɗon lima fi sabu koni koye muɗum mi natta do yiiqi immorde ɓittingol jama on fi ada il manasik e nder tottugol hajjungu wastilaihi e wurtagol makko ala mahalli nasi e dow hunde daganinde yimɓe ɓen nde andanɗa hoorema e fihi e nder nde hunde ɗon sawa on yimɓe ɓen fof hino fota e mum wa yusal no heɓora ihya'ul mawati wurnutugol ɗiɗo mayɗi bi umurin fiyakuji al awwalu aranun ɗum ko tawata kon ko hollata hihi a heɓinde hunde ɗo a jeyindi leydi ɗo ida a hatahu so ari o howirindi bi ha'itin hoggo foti ko hoggo leɗɗe foti ko hoggo waya jandi foti ko hoggo kuuru bi ha'itin maadi mani in sakkotondi mimma jarat immorde konko dogi al adatu adam bihi muɗum bi mana maadi o howi awalegoy hoggo gandanɗa hoorema haqqille hino jaɓi ɗum ɗo haɗay na'ima dammima yimɓe naata nder ton ko alda e ɗum inanede fagad ahyahu gomɗi haray o wurnitindi leydi ɗon sabu konko o waɗi ɗo li kawli sallah sallam sabu mako nelaɗo man a hata ha itan kala mahuɗo maadi kala o darnuɗo kuuru kala howɗo hoggo ala ardin e dow leydi ndi tawata o tawano koloru ɗon o tawano suudu o tawano borno o tawano maadi fayi Allah waray ndin ɗon wodanimo rawahu ahmadu abu dauda an jabir o sahaw selini hadis on ibnul jarud wa an samrata jettama samrata misla sifa makko wa wonde hadis on yadullu hino tindina ala anna tahawit e dow wonde no howugol ngol alal ardi e hoori leydi ndi mimma yastahiqqu bihi ko jeya ɗum e ko tabintinirta ko handinirta sabu muɗum milku ha jeygol leydi ndi wonande waɗɗu ɗum ɗon on wal miqdaru embere non joni eɓɓore al mu'tabaru taskane nde ma yusamma ko konko wiyete ha itan kuuru ma ɗum maadi ma ɗum hoggo fil lugati ka haala amma law adara amma si tawi tuni o yiltidiri tun hawlal maut hella e leydi maydi ndi hoɗaka ndi o waɗi tun e mayri o moɓidiri e hoore mayri e hajaran kaaƴe wa nahwa ha e ko nandi so tawi ɗum ka turabin wano mbumbu laydi addugol leydi hibba aw jidarin ma ɗum maadi sahirin to sokiri argol tun maha ɗon e bornu hun seeɗa hum ma pilaki hun tun seeɗa hun la yamna'u haray ɗum ɗon wawata haɗude dey yo goɗɗo go arjeya ma wara'ahu konko iwtiri ɓawo muɗum mi mana konko o waɗi ɗon wawata haɗude hedditiɓɓen haɗude kala iwtiroyɗo ɓawo ɗum ɗum bi mana ɗum ɗon tuyo naali ganto aw hafara ma o asa hawla ha takko leyndin handagan foosewol fa innahu haray ɗum ɗo fo la yumlikuhu wawatamo jeyinde bi dhalika sabu ɗum ɗon wawatamo jeyinde lenni sabu ko waɗi kono fanɗi lakinna kontum yakunu haray o laatike joni a haqqa bi ihya'i haray ko kanko ɓuri handude e wurnutugol ndi min gayrihi di goɗɗo go koynamo haray o wurnitali ndi o jeyali ndi kono jango kanko e goɗɗo siɓe fotti ɗon haray ko kanko ɓuri marde oreya priorité e wigol ko kañum jeyi wala yajuzu lahu daganta ko mono sabu ngengel o waɗi ɗon bay o huwi daragol yeyandi illa be ihya'i sowna o wurnitandi few o waɗa mandeji laaɓuɗi feeñuɗi holluɗi ko kanko jeyi athani sarti ɗin mon ida hafara fil ardi so asi e nder leydi almawati maydi ndi mbi'iran kuluru arana ngayka nanen ko ngayka wiɗen joni noon asi kuluru ha fa wasala o hewti ila ma'i ha faade ndiyam mayro on o asi ha ndiyam yalti haray ɗon fagada haya haray o wurniti ndi leydi ɗon fa in hafaral bi'ira so asi kuluru walam yasil o wawali hewtude ilal ma'i faade ndiyam ɗam haray sabu kan ngayka ɗon lam yamliku ha bi dhalika haray o jeyirali leydi ndin sabu kan ngayka ka wasa ɗon sabu kuluru ko ndu luggi wusi ndiyam hewtaka ko wiyete ko ngayka
wa innama yakunu haray non o laatoto a haqqa ko kanko ɓuri handude be ihya'iha e wurnutugol ndin leydi ɗo min gayri hidi goɗɗo go ko hinamo kono haray o jeyali de li annahu sabu kanko shar'a o fuɗɗike fi ihya'iha e wurnutugol ndi koni o gaynali no ɓuri noon joni mo fuɗɗaki o asalisu tataɓum ida wasala so hewti so yottike ilal ardi faade leydi almawati maydi ndin ma andiyan ajirahu ɗan o ilini nder ton ko kanko yili cangol ma ƴolol ha rewi ton ma o abonni pompi o naɓi min aynin ndiyan ɗan o itte cangol cankun to sukun aw naharin ma cangol janol ne wodi dow joni ndiyan wodama nder ton haray ɗon kadi finaka leydi o asiɗan ɗan yalti faqad ahyaha haray gom ɗi wurnitindi leydi bidalika sabu konko waɗi ɗon li anna naf'ul ma'i sabu nafa ndiyan ɗan lil ardi wonande leydi aktaru ɓuri ɗuɗude min al ha'iti di ko wi'ete kon hoggo ko waɗete kon mi mana yimɓe ɓe naftora ndiyan ɗan ɓuri hoggo go arrabi'u nayabun ɗum ida habasa si tawi woni o jogi ida hubisa si jogitama anil ardi ga e leydi almawati mayndi ndin alma a ndiyan alladi ɗan kana laati ɗan yagmuruha hino sudduno leydi ndin wala taslihu haray wawata sellude ma'ahu wondude ɗum ɗon lizira'ati fi remugol fa hasbuhu haray yonimo anha gayi ɗum ɗon hatta asbahat ha ɗum wonta salihatun laaɓuɗum lidhalika wonande ɗum fagada hayaray gomɗi o wurnitindin ɗon kadi li anna nafol ard sabu noon naftorgol leydi ndin bidhalika sabu ɗum ɗon actara ɓuri ɗuɗude min nafil ha'iti di naftorgol hoggo alladi ngon warada jolngol fi dalil e nder dalil on annahu wonde ngon hoggo ɗon yamliku ha haray o jeyiray leydi ndin mbi qamati sabu darnugol makko ngon ɗon hoggo alayha e hoore leydi ndin wa min al ulama no jeeyano e jomiraɓe gande ɓe man yara on yiwɗo anna hiya al mawat wonde wurnutugol leydi maydi ndin la yaqifu ɗum hatta dey ɗum darotako inda hadihi l umur e sabu nokkuɗi fiyakuji yewtaɗi ɗo tun no alegoy no woodi tawɓe hiɓe faami wonde waɗugol gotel e ɗiɗi sifiɗen ɗo tun wawali hollude preuve on tigi jeyindi bals kono yarji o ruttoto fihi e mayri ilal urfi faade tefugol ha anda ko hombo jeyi fama addahu nnas e kala ko yimɓe ɓen konti ɗum e heya an immorde e wurnutugol kala ko yimɓe ɓen hebili ɗum kam fama addahu kala ko yimɓe ɓen nasu ko yimɓe ɓen hebili e heya an e wurnutugol fa innahu rayɗo kanko yamliku bihi o jeyiri sabu ɗum ɗon al ardal mawat leydi mayni ndin waktara dalika hino suɓi ɗum jam'un dental mola nangal min a'immatil hanabala e hooreɓe ɓen ka imam hambaliya to wa gayrihim e ko hina kamɓe li anna shar'a sabu noon no sharia on warada o joli bi ta'liqi sabu wengugol al milki jeyangal alayhi hoore ɗum ɗon walam yubayyinhu kono kañum sharia on ɓanginali ɗum fo a jabarayno waɗi a rujuu ruttagol ila ma kana faade konko laati ihya on wurnutugol fil urfi e nder ko anda kon wal imamil muslimin wodan imamu julɓe ɓen iqta'ul ardi noon taƴugol tumbere leydi almawati maynondi e jonnande liman yuhyiha wonande wurnitondi li anna nabiyya sabana bajal sallallahu alaihi wasallam aqta bilala e bunil haris o taƴanno o sahabajo ɗo al aqiqa kawiyete ɗon aqiqa waqta o taƴanno kadi wa'il bun hajar o ɗo arda leydi bi hadramaut kawiyete ɗon hadramaut waqta umar wa usman sayyidina umar wa sayyidina usman o kadi taƴani wa jam'an e dental molanangal mina sahaba immorde e sahaba ɓen ɓe taƴani goɗɗo tumbere leydi ɓe jonnimo lakin skoni la yumallikuhu jeyintamo kanko jonna ɗon ndi leydi bi mujarradil iqta'i sabu taƴigol tun jonne men jonnima o parcelle ɗo ma o teren ɗo ma ndu suudu ɗo ɗum ɗon fiwigol tun ko leta on jonnimo ɗum hollali o jeyide hatta yuhyihi ha o wurnitandi kankadi bi mana ha o soppa o rema ma o darna ma o waɗa mande ton bal skoni noon
yakunu haray o latoto joni a haqqu bi ko kanko ɓuri handude e leydi madama autorité on hunike mo min gayri di goɗɗo gomo tata hunaka. fa in ahya so wurnitindi non joni malla ka wara yo jeyindi hande kadi. wa in ajisa so ronki o gaynalo tenal pes an ihya'ihi e wurnutugol ndi falil imam no wadan imamu istirja'ihi ruttutugol dokkal ngal bimana jaɓita wa iqta'ihi e taƴangol nden tumbode ɗon li gayri wonande goɗɗo go koyna o taƴanaɗo ɗanane mimman yaqdir jeyaɗo e hattanɗo ala ihya'ihi e dow wurnutugol ndi. li anna umar ibn al-khattab radiyallahu anhu senna umar istarja o ruttuno ko ɗum o jaɓutuno al iqta'ati taƴanɗe min alladhina immorde ɓen ajizu ronkunoɓe heɓugol feere few an ihya'i ha fi wurnutugol ndi darna o jaɓitanno ɓe jonni woɓɓe. aman sabaga kala ko adeti ila mubahin faade ko dagi ko ghayrul ard ko hina e leydi ghayril ardil mawat ko hina e leydi mayndi ndin kassaydi wono mbarodi walla hatba e carmalle bimana yawgol hel soppa leɗɗe bimana matena leɗɗe fo wa haqqu bi yara ɗiɗo piiji fof kanko ɓuri handude e mum. wa idha kana silatike yamurru hino feƴƴira bi amlakin nas e jeeyal yimɓeɓe bimana e ko yimɓeɓe jeeygo ma an ndiyam mubahan dagiɗan a gayri mamlukin ɗan tawata wona jeeyaɗan kama aynare wono ndiyan cangol wa ma il waadi e ndiyan e dunkire aynde falil a'la reno wadani ɓurɗo towde on an yasqa nde o yarnata minhu e muɗum nde o yarata minhu e muɗum wa yahbisan ma o jogito ndiyan koyditi kon e ilal ka'ab ko ɗum woni haka kulɓule summa yursilu refti o accita tan lil asfal ka ɓuri joltude mimman yalihi immorde ko ɗum woni on hikkiɗo mo. wa yaf'alu o golla alladhi ɗum yalihi ko hikkimo kadhalika ko wana noon thumma yursiluhu refti o accita ɗan liman bay'adahu wonande ɓen woɗɗitiɓe mo kadi. wa hakada kono ni musidɓe julɓe li qawli nabi ɗum ko sabu mako annabajo on sallallahu alaihi wasallam ɓe maki isqi yarnu ya Zubair kayo Zubair yimɓe ɓen thumma ahbisil ma refti jogitoɗa ndiyan bimana accitanɓe ndiyan ɗan okra ɓe refti bulo ka ko non hatta yasilu ilal judur ha ɗan wawa hewtude faade yimbal ngal muttafaqun alayh. wa dhakara Abdurrazzaq oɗo hino janti an mu'mir ko ƴetta e mu'miri an Zahari qala wi nazarna men darno ila qawli nabi faade kongol annabajo on sallallahu alaihi wasallam thumma ahbisul ma refti ndiyan ɗan jogita hatta yasila ha ɗan ili ilal jadari faade ka jimbal fa kana dhalika ɗum ɗon laati ilal ka'abayni haka kolɓule ay saquɓe yari ma waqat konko yani fihi muɗum alqissatu qissa o fa wajaduhu ɓe tawi ɗum yablahu hiɗan hewta alka'abayni ka kolɓule fa ja'alu dhalika ɓe waɗi ɗum mi'yaran taskur ɗum mesiri ɗum listihqaqi sabu haqiqingol al awwalu aranum ɗum fal awwal hikko ɗon aranum ɗum. wa rawa Abu Dawud hino fil imam Abi Dawud wa ghayri ko hinamo an amri ko ƴetta Amr ibn Shu'aib annahu non ila Rasul sallallahu alaihi wasallam qada o ñaawi fi sayl e fi ilol mahzurin ko ɗuni folugol ay fi sayli mahzurin fi ngol ɗo ilol wi'etengol mahzur waɗum ɗum ko aynde bil madina wonde madina mashhuri lollunde de tata so wiyama tun saylu mahzur tawa e andama e jungo anduɓe nelaɗo Allah non ñaawi an yumsikal a'la nde ko ɓuri towude kon jogitete hatta yabulugha sayl ha ilongol hewta alka'abayni kolɓule ɗe thumma yursilul a'la refti dowjun ɗum wurte accite yuppe alal asfal e dow ko jolti kon. amma in kana amma silati kalma andiyan ɗama mulukan ko jeyaɗan fa inna waray ɗan ɗon yuqassamu ko ɗan sende baynal mallaki hakkunde jeeɓe ɓen bi qadri amlaki embere jeyal ko ɓe jeeyi kon wa yatasarrafu yiile woncite kullu wahidin goto kala e maɓɓe fi hissati e nder cangal muɗum ngal bima sha embere kon ko yiɗi. wal imam muslimin no wodan imamu julɓe ɓen an yahmi ko ɗum woni nde o renata mar'a e aynirde lima washi ko ɗum woni mummunteji orayɗi ɗin baytu malil muslimin e nder suudu jawle julɓe ɓen
ka khaylil jihadi wano pucci haɓirteɗi jihadi wal ibli e ngeloɗi a sadaqa ittadi zakka adda ma lam yadurruhum ma dama lorralɓe bittadiyiqi sabu ɓittere nden alayhim e dow maɓɓe lima rawa ibnu umar sabu ko filli kon abdullah ibn umar radiyallahu anhu huma anna nabiya wonde nabijo sallallahu alaihi wasallam hama o renuno o aynuno an naqiya ko wiyete kon naqiya li khaylil muslimin ɗum ko wonande pucci julɓe ɓe fa yajuzu min dagani kadi lil imam nande imam an yahmil nde o renata o ayna al ashba kala leɗɗe pecce kala leɗɗe kala foore fi ardil mawati e nder leydi ndi wurnitaka ndi lebili sadaqa e wonan sabu ngeloɗi zakka ɗin ka ñaama wa khaylil mujahidina e pucci haɓoɓe jihade ɓen ka hume ñaama wa ni'mal jaziya wa ni'ma moƴƴi aljiziyata luuti wa dawal e ko wiyete kon dawal idha ihtaja stewni haton jini